tedduɓe on manda TV Sénégal on jettama ha joni siftino ko ɗo min tawate nder sane ni wiya hinnako le 14 juin 2024 actuellement eɗen e nder 3ème jour mariage de sokhul Toulaye Gano madame Mbalo actuellement caggal nde Diombadio Diouf e nder galle so weeti ñalawma ha kikiɗe Diombadio ara yaaha salminoya hoddiɓe voilà kala to ari o werta leeso tuma ɓe gadda cewɗi walla ko Diombayi fo adda jonnamo non ko aada e ciosan ɓe ɓe ganduɗa hoore ma ko fulakundaɓe tawateɓe ɗo e nder hinnako ɗumnon min dokkata image uji daren kañƴi fo en keɗe daade maɗa TV Sénégal won jiiti wadde aimé surtout hono ɗu ñuɗɗun ɗu inchallah matak vidéo waɗe viral no hannes thank you.
Thank you.
Yeah.